musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala en mbi kisal ɓural nden ka e yajede yo duumo e men bi jaahi annabi men tedduɗo mo jami kisi ngoni. Yewtere men tufnde ganndal wawde arde kala dewo-biir oɗo saha so heedi ene wonanno e sawtawol musidɗo men Amadou Moussa an sahane wona e sawtawol musidɗo men Ahmad Dia sahane wona e sawtawol musidɗo men Haali Abouba. O ñallawma hande nogasi ɗiɗi siilo hitande ujune ɗe nogasi tati eɗen jewta seeɗa taw koye yewtere men nde innirɗen tufnde ganndal eɗen ñaagui noon dande ne nangga no feewi tawno ɗiɗo dumunnaji kala eɗen joguiɗo hen mabɓo taw nangata ko dande hay sa yiiɗi haalde dande ma ronka feeñje no jiɗirɗa ni. Ko adi kala eɗen beltini dendagal bandiraɓe kala eɗen mbiya musidɓe tedduɓe tinnoɗen e koye men tinnoɗen e konɗo almukon gonkon e booli jiyaɓe e men ko ɓiɓɓe men baɗiraɓe men ko miñiraɓe men kadi ko kamen gontata janggo lomto e ɗi jumaji e jamaji ha e nokkuji men kala jonnen rendo men garɗinen ha yooɗa ha mbayen no ararayi hoto heddiɓe dadde en sa yeehi to hoddiɓe men safalɓe mbaɗi mahadaraji mumen nana cinka sukaɓe men cinkirɗu men gandal nde suka ƴestoto taw wawi deftere Allah teddunde sa yeehi to hoddiɓe men banggue leydi Sénégal gaddi daraji jaadini ɗum e kesam kesamago cukalon tokoson ni kukkita karfeje belɗe heɗade teni ko Qur'anil Karim o halla sa yeehi to banggue Mali ko hono noon ha e nokkuji keddiɗi kala ɗum noon enen ha hande ɗen mari tan e mbadi ndi gonnoɗen guila e duuɓi ekkitale kono kadi yonti jurniɗen ɓeɗe hen sukaɓe ɓe ballite beele ɓe jaada e jamanu no fotiri kala ɓe koltine ɓe cafre ɓe loote ɓe ñammine haɓe kaara ɓe mbaɗe e jaam beele sukaɓe heddiɓe ɓerɗe mumen ene garta e Qur'anil Karim waɗata ɗum ko min e an e goɗɗo keɗiɗomi ɗum jeeyi sababu darnuɗen association mo innirɗen wallude almuɓe moni kala ɗo heedi ne wawi wallude ɗo gonɗa kala so darabuji mum so comci mum so paɗe mum so haalis mum kono saaha kala so en mbaɗi erago ɓuuri wawde noddude en ko ɓen jangguinoɓe Qur'ana nde tawno kamɓe ɓuuri tampude o saaha mo gonɗen hay soko dingiral foof tan so waɗi temeɗɗe ɗiɗi ɓe ndendini maɓe mbawa holtinde sukaɓe ngal duɗal walla ɓe cafra walla ɓe dokka ceerno wallitoro to banggue guura beele wawa wurnude ɓeɗe sukaɓe ɗum jeeyi sababu dokkirɗen tongoɗe men taw wona tan jaam ñalli yawuru ko jiɗɗo wallude waɗa 78 538 34 18 musidɗo moon Sar Abdullaahi Saar enen foof ndendi fandade kono wona toon tufnde ganndal fayi hande tufnde ganndal ne wawno artande men ko fati banggue ɗiɗo hen accident ji musɗi baɗɗe leydi Sénégal ha ganduɗa hande kene tolno e balɗe 4 ne yaɓani balɗe 5 hofgo wonande ɓen dognoɓe werlaji e nder gendi ndi satti muusi kalɗo jiɗɗa yaade weeɓani e nder leydi ndi kono wona toon paaɗen eɗen mbawno faade hande o e ndeɗo henna deftere nde yaltini ɗum jaydiyanke windiyanke mo leydi Sénégal woni Cheikh Yérim kono kadi wona toon paaɗen eɗen mbawno faade leydi Mauritanie ko fate banggue Mouhamadou Abdullahi nogasi joyndu lewru jogoɗo darade e yeeso suudu ñawore kono en ñaguima yafuya wona toon paaɗen eɗen mbawno yaade to leydi Mali
ganduɗa guila lewru janvier dari kala ñalawma garɗo janguji nder leydi ndi tene koni koɓɓe ne mbasa pittali mumen kono ala eɗen mbawno yatto Burkina Faso kene wona 60 e ko fawi suko debbo nanga hol nanguɓe ɓeɗo henna ha laamu ngu waɗi peeje kala beele ɓe ɗaccite tene ɓe ɗaccita ɓe kisi kono noon wona toon paaɗen eɗen mbawno yahde e nokkuji goɗɗi saabu hande ko haalete aduna he kone heewi kono en ñaguima yaafuya holto paaɗen hande gartaten koye nder rendo pulago e kala saaha eɗen tina cortol wonande neɗɗo o wona gorko walla debbo o wona keptinaɗo ɗon e ɗon o wulle o luuke ha yimɓe kala gandamo ɗon e ɗon so ɓoyo majje melew o natta hay inde makko rewetake so ɗum teski e nder rendo men en kewlanat neɗɗo dowlinen inde makko dowlinen baɗe makko so ɓooyi tan majje melew walla o wonayi duybinde e dongal ngal o felliti rondade ha o tampa o fukka inde nde majje walla wadu ko heftima goɗɗum kono ɗum fof en teskima e nder rendo ngo kala baɗɗo feere ha inde mum ƴelliti so inde nde ƴellitima hewɓe heddiɓe cikka no inde nde ƴellitiri ni ko noon dañal ngal ƴellitiri heddo noon noddali jamma e ñalawma gilay endam sehilaɓe e bandiraɓe wonɓe kala moni kala ƴeewata hankadi ni ko dañje e makko teni kanko o ƴeewata kono wurti teni wala gurdam taw o jogui ko inde yeehi holko nawi inde o yiɗi wonde star foti woni koye TikTok walla WhatsApp walla o yimat walla ko wawi wonde kala o fuɗɗima feeñde inde makko yeehi ɗo yahani dande makko yeehi ɗo yahani teni kadi yiɗɓe heɗademo walla ɓe nanoɓe mo kala hande ɓeydima nawde dande makko ɗo yettaki taw dañal makko wayani no haydara saabu hay faɗo taw o suwawa wande hoore makko heddo noon ɓattiɓe e taariɓe nani inde yeehi cikka oɗo kay hande o walata koye biyeji e ɗereji ko wela kala o dañata taw wona noon wayi heddo aɓe porsamo aɓe noddamo kala hen ñawɗo ko kanko mo debbo mum jibini ko kanko jiɗɗo wadde yangue ko kanko woni hen ni ene doganamo so dañi caɗele goɗɗe kankone ko kersowo nde tawno pulago ne jogui ɗam ƴiƴam wa anday hoore makko hawa jolna hen goɗɗum holomo jiɗɗen haalde woni Samba Ka so on nani Samba Ka woni suko gorko pullo gonɗo e TikTok gadduɗo rang addi rang ha hawa leydi ndi Sénégal o koɗɗo to Linguére koɗɗo e ladde gonowo e less leɗɗe dewowo caggal daabeji jehowo e luumaji holno wawir ƴellitorade e ndi mbadi TikTok laylay to rendo ha heptina waɗino hoddiɓe men hewɓe ñingɓe holko ɗum woni waɗi hewɓe jaabiɓe o dañi fartaŋe andede ɗeɗo henna balɗe o dañi caɗele mantiniɗe kono no inde nde ƴellitiri ni o ƴelliti koye pulago saabu wiyete ko pullo holɗo pullo o rewi ha ƴelliti holko saabi o ƴelliti koye taaridi makko o yeyni ɗum e nder windere nde ha hewɓe gandi ko woni e nder laddeli men ko hunde jarde ɗaccude haqqille kono hewɓe ɗaccata hen haqqillaji eɗen mbiya ɓamten ɗemgal men ɓamten leñol men ko gonga kono alay saago juuriten ɓe darniɓe to banggue gueɗe cewɗe leñol ngol ko ɗon ɗemgal ɓamtorta ko bindanɗe ɓutti walla konnguɗi ɓutti walla dente ɓutti hande kala ko ɓamti rendo ɓamti koye mbaadi tokosir ko wayno TikTok walla laylayti rendo gueɗe cewɗe jalniɗe walla batteteɗe haqqillaji ɓuura yawde woɗɗoyde aduna kala yiya holto ɗum yalti koye ngu pulago
ndi taaridi ko holton, ɗe daabeje ko holton, ɗe ɓirdude ko holton, ɗi tibaji ko holton, ka gonka ko holɗum, ka gonka de ko gonka fulde. Ko jiiɗon ɗo kala ko niɓe mbayi, ko niɓe koɗiri, ko conce mabɓe. ɗen geɗe woni geɗe ganni fina tawa ɓurɗe wawde ƴellidde leñol e nder windere taw wona kongi payɗi walla bindi ɓutti. ɗo so tawi en batti haqqillaji men ɓe ko wayno hande rapport gaynako Sinthiou mo ganduɗa hande baɗo mantinide e nder taaridi ƴellitiɗo hande TikTok ha ganduɗa nde aduna kala ene laara conce fulɓe, ko ɗum woni ko ɓamtata men joni joni. Kono en jawata ɗalde hen haqille, en jawata wadde hen balle, en jawata ƴewande ɗum feere. Jomum wiya ha inde mum yettoyoɗo yettaki, tuume wonko jogui taw jogaki, ko teddi fawe e mum wontan ɗum caɗele. ɗe gueɗe ɓuuri wawde heftade rendo ngo. So en garti e Samba Ka, o yiyama e nder vidéo surveillance, woni caméra surveillance, caméra batteɗo e boutique ne reena ɗum hande lomti renoɓe. Omo nder boutique omo woni e mbaadi ƴettude ko jeeya, woni wujjude. Tawama e nder bitikaji tati ɗi o heeli. Nde o dari e yeeso ɓen loskoɓe mo, woni waɗoɓe mo enquête, enquêteur en woni police, o yeddani, o wi ko goonga ko TikTok o waɗata inde makko woɗɗoyi. Kono oɗo saaha famille makko, enɗam makko e woɗɓe ne tampinimo no feewi to bange yo addu haalis dañal. Wa ala teni hankkadi o wattama on haqqille, o ronki dañde feere, o naate kaaɗo guyka. Hande omo tawi e juuɗe wona ɗo waɗanno haw feññini gueɗe kewɗe. Jomum ko codowo crédit, ko baɗowo foof, kono ko waɗata ko foof ko star inde. Kono wonko soomi nder ko leñol, soomi nder ko leydi, soomi nder ko hollude aduna o holi enen wona. Inde ɓamtima, jomum ala. Inde yeehi, jomum yahani. Inde ɓamtima, jomum ɓamtaki. Inde nanama e kala bangeji, jomum ala haydara. Enen so inde ɓamtima tan hankkadi ni mbiyeten jomum ko dañi haalis, jokkodira e jomum, neldam crédit, wannam page, neldam ujunere, neldam ujunaji ɗiɗi, rokkam ujunaji nayyi, rokkam ujunaji joyyi, taw jomum ala hay ko soodi crédit. Kankone ko ƴiƴam lallata e ɓernde makko, ko dimo, o yiɗa passe makko ñaago mo yami ala. Hay soyi ala, ɓen ñaagotoɓe gonɗinta ɓayde inde nde yeehi, ɓe jiiya omo jokkodiri e mawɓe, ko wayno yimɓe mawɓe ne kaala haala makko, yimɓe mawɓe ne keɗo golle makko, ene mbatte makko haqille. Ɓen cikka aha ko dañowo walla ko dokketeɗo dokke mawɗe, kañumen mbiya ne goño hen, taw wondini ko wutandu waɗani hay bumangal, hay bumangal waɗani, hay cette waɗani, wutandu hay cette yaltinani. Tene gawƴal ngal wasago mum hay darade daraki, koko oñi, koko wuuri, sabu wullo ngo ndego yaltini ngal basalal rosaka, remaka, dultaka, toppitaka, moƴƴinaka, ha cettal mum yalta, waɗa bumungal, waɗa gawri, saka ñaama walla ŋoñe. ɗum ko hunde nde teskiɗen e nder rendo. ɓayde teskama e rendo, hey mon ɓiɓɓe rendo, hettotoɓe ɓiɓɓe rendo, wonmo nana toon dande mum, wonmo jiya toon ayawo mum, wonmo nana toon walla jiyon sifa gonka mum e laylayti rendo, gila to hello TikTok hay kelloji goɗɗi, taw dañal makko wayani noon. son mbi oɗon guitta koye mon oɗon pawa e dow makko, teddi noon mo,
o dañata on dañata tene so hirsi on waɗa ko hulɓini wontanamo caɗele goɗɗe. ɗum hande ko hunde feeñde. weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ne duwanomo kanko Samba Ka ene wiya kadi yimɓe ɗaccu commentaire uji kulɓiniɗi. neɗɗo so o yani hoto ƴeewe ɗo o yani ɗo fulɓe mbi ko holɗum ƴeewe ɗo firguitiɗo. gusten ñiŋoje e peloje e rendo ɗum woni ko mbimi ene tonga leñol tonga ɓiɓɓe leñol nawra ɗumen caggal. ɓuren hebbinde balle e hirjinoji ɓeɗo sukaɓe dariɓe ngam yidde dowlinde ngal ɗemgal. ɓeɗo sukaɓe dariɓe ngam yidde hollirde ɗe coñci. sabu hande aduna ko bahlitiɗo wonti daɗa koye laylayti rendo. so kosam yalti debbo pullo ne jooɗi omo yonka o yuppa o yaltin hen tawe o yaltin hen nebameji leƴƴi sifaji. so haali ɗemgal ma sa yi ɗum e laylayti rendo a weltoto. goɗɗo so yi namdo humpito yiɗa humpitade ha jibina ko wiyete tourisme en e nder leyɗele woni yiɗɓe yillade e wangade andude ɗum ko woni holno fewnira. no fulɓe mbiyata ko feere fendi fedande ɓira ɗam haɗano. ɗam ɓira ɗam no haɗano no feere fendiri ɗum ha haaɗi lammi ene hawni. so hollama hande laylato rendo ha woɗɓe jii jarni ɗumen eggude ngara yiide wonko firti wonko nafata. tiba hande wonti gueɗal ɓurgal rokkede sembe e nder windere sabu won otilaji mawɗi ɓutti ɗi garta e wone leyɗele nanneɗa koye tibaji e takkomaji nokkuji belɗi yillade baɗino aljanna moƴƴuɗi tene kadi joɗɗi e larande rokka neɗɗo cellal ɓandu. ɗum noon ɓiɓɓe leñol ɓiɓɓe rendo mbatte haqqillaji e suka mon puɗɗiɗo peeñje nangue mum balle ɗum gusten bojji gusten goytali guitten goytali e bojji e kala saaha wiide min kaɗama ɗum min ɗawama ɗum min mbaɗama ni taw ko enen ɗawi koye men. kala ɗo cippirɗen ha keɓɗen gueɗal ngal jeeboɗen teeɗon ɗen goɗɗum. kala ɗo cippirɗen ha keɓɗen gueɗal nanguenen ha tiiɗa ɓayden keeɓi ndewnen ɗo messuji men ndewnen ɗo ɓatakuji men ndewnen ɗo konguɗi men duñen ɗum duñen puusen yoya haade men dañde goɗɗum. kono rendo kala ko dañƴen cikkenen pandini jeeboɗen. so ɓooyi yana ndaare holno foti teddule e martabuji e gueɗe dañƴen jeebiɗen ha ɓucciti walla ha teɓɓiti ha natti latade heddeɗen pooɗano goɗɗum te ɗum ɗo henna en mbasi ɗum kadi caggal men. kala ko dañƴen hoddi men defta caggal men tetta ɓe tettirta noon ko yeebade men ɓe nawa ko goonga ɓe nawat sabu kamɓe ala koɓe pamɗini ala koɓe gusti ala koɓe ɗacci wona gawri ndi tan ɓe jiiɗi hay ñande nde aɓe jiiɗi hay ñande nde aɓe jiiɗi ɓe beddotako. kono enen mbiɗen kala ko ɓawli jeyaka e kosam. so tawi noon kosam foof ɓawli joni dufa sa rufi haydara heddortaki. kala ko dufɗen ɓe ƴetta ɓe nawa kala ko piccuɗen ɓe ƴetta kala ko ufniɗen ɓe nawa. eɗen ɓenna aɓene yeeso aɓene caggal aɓe gandi ala ko tiiɗi en kokoɓe jogui ko ndewen ha wada ko keɓɗen hen jeeboɗen kadi ɓe tetta ɓe mbatta ɗum kesam kesmago yaada e jamanu. hey mon ɓiɓɓe leñol ɓiɓɓe rendo yonti duwaw ne weeli ne moƴƴi kono duwaw haalis. neɗɗo mo ganduɗa waɗa gueɗe mantiniɗe omo jogui karallagal mum e hattan mum e pinal mum o duwanama o heddi ko haalis wallite o wallita e kaalis o wawa yencinde ko waɗata ko ha ɓuuri ƴellitade sabu neɗɗo basɗo ala ɗo keɗɗa fof ko joguiɗa so gertogal mum so damdi mum so ɓota mum so mbaalu mum so nagge mum so wutte mum so cakka mum so ceelu kala ɗo keɗɗa wonko joguiɗa
kala ɗo keɗɗa ɗo tolɗa wonko mbawɗa wadde, wonko mbawɗa waɗde neɗɗo gonɗo sarama. kala neɗɗo gonɗo sarama omo waɗa ka waɗata ko waɗata ko gartam leñol, ko gartam rendo, ko ƴellidde coñce e pine e men e koye men, wonko mbawɗa waɗandemo ɗo keɗɗa foof, wonko mbawɗa waɗandemo. hay sa waɗandemo haydara aɗa wawi kam wadde kilgue ɓennina ko waɗata ko taw koko moƴƴi, ko waɗata kode moƴƴi ne ƴellita, nelda ɗum woɗɓe ɓe nanta ɗemgal ma, mbadda hen an sawtuwol ma pamminaɓe, soye tubakoɓe kodduɗa, soye safalɓe kodduɗa, soye wamrankoɓe, soye jolfuɓe, soye woɗɓe woɗɓe ɓe kodduɗa fof kollaɓe, kadi pamminaɓe, dokkaɓe liye o kadi ɓe mbatta yiide hunde sora ha nata e duule ha woɗɗoya. ni foti en jii suka gorko pullo jeeto leydi Guinée, baɗowo TikTok biteɗo Hakim, o haalata e nder ko waɗata ko, kono waɗata ko gueɗe jalniɗe kawniɗe nder leydi ndi Sénégal, hay goto wonda kam kono waɗa. ha France 24 ari ɗo ƴettimo, ƴetti image makko, yaltinimo e journal, yaltinimo e média, ko nden ɓiɓɓe leydi Sénégal puɗɗi hanga dogandemo. wona en ji wona Sénégal laaɓe heɓɓe ɗo ne mbiya e o ko guinénajo, pourquoi mo ƴellittoɗo e leydi ndi naggam e naggam, ko pullo guinénajo. ɗum noon en mbarat ɗum ƴellitoɗen musidɓe tedduɓe, mbaren woni gueɗe ƴellitoɗen. ɗum ɗo hen no woni ko tufnde ganndal yinno addande en no fotiri kala, ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar. oɗon ñaaga yaafuye noon dane nden ɗeɓi nanguede seeɗa. ketki malaki jam yo jaam Allah ñallanen musidɓe tedduɓe, tinnoɗen e association wallude baydaji moni kala ɗo heedi, so mbuɗuma, so wuttema, so faɗoma, so galle ceerno ɓurɗo ɓattadema kala, bisimilla maɗa.